assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaaɓe janngiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men tataɓire dental Dina TV. Ha joni koye faa he gonɗen. Allah wallino on faa o on nanni hen faa o on nanni hen hande kadi faa o eɗen nanna hen jangowo heñata heppata seeɗa mo dañƴa mbawɗa o ko o woni jangde, so heewi a wawani firtani jangde. Wadde winden tataɓire nde dental Dina TV mo jeenoko hen jiɗɗo jeeyede hen bisimilla ma jata ko YouTube binda dental Dina TV jiyangal, bindoɗa naata jenta e jangoɓe, jenta e jingoɓe walloɓe, mbaɗa Orange Money walla Wave 77 906 81 jingana hoorema, jingana julɓe balla hoorema. Yimɓe so gondi yo ballodir e koye mumen, amin ga ballodira e moɗon, on kayne gone toon ballodira amen gamin goni ga. Ko woni ga ko kaɓorɗe noon so on ballani min gandata majje, wodde mbason anude min hoto min ganti on hoto ganni min, min ganti on hoto ganni min, hoko woni anude min lewru yonta min gande courant wifi connexion tawɗon ɗo ɗon juuɗi ɗon diƴƴi ɗon diiƴi. Wadde haalama haaltama nane jaaɓe golle. Bisimillah janggen. Winde tataɓire nde ko faa mawɗo e faa tokoso ko ni foti. Hande noon ko o lombete hen. Ayi ɗo ko fe, ɗo ko fee, ayi ɗo ko f, ɗo ko ef, ayi ɗo ko fef, ɗo ko feef. Ko jangete e faa baɗiraɗo ko ɗo haaɗi. Sawawi ɗo kala ko jiɗɗa windude e makko ko fate fe, fee, f, ef, fef, feef, ɗo yaltata, ɗo to yaltata. No ɗo to jangata mbawaɗo tawde Allah wallinamo a jangguinamo o, a jangguimo o, a wawi hande kadi janggo baɗɗo o mbawa mbatta hen. Bisimillah janggen. Faa mawɗo, faa tokoso, ɗo woni fe, ɗo woni fee, ɗo woni f, ɗo woni ef, ɗo woni fef, ɗo woni feef. Faa mawɗo, faa tokoso, fe, fee, ɗo timmi. Garna ɗo f, ef, ɗo timmi. Garna ɗo fef, feef, gasi. Ko jangete e faa masiraɗo ko ɗo haaɗi. Ɗo ɗiggi tan andu a sirti e nde ɗo majjere. Wo amma no wiya ɗum jangama jangitama ɓe, an hoto haaju ma wona ɓen, haaju ma yo won e jangde ma. An sa jangi a wawi ko an wawi, kamɓe ɓe jangi ɓe mbawi, kamɓe mbawi, anne eto wawde. Wadde ngara an janga faa mawɗo, ganda faa mawɗo, binda faa mawɗo, ganda faa tokoso, binda faa tokoso, ganda so wayini ko fe, so wayini fee, so wayini f, so wayini ef, so wayini fef, so wayini feef. O tan mbimi ya haat. Janga noon ko ɓindirɗa ko a jangino ko ɓenni ko baa o e ɓaa o e caa o e daa o e ɗaa o ɗeɗo 5 nantoma to jangaɗe ɓeɗo ɗiggude. Kadi faa gonɗa e dow mum joni faa one a jangi baɗɗo a jangi baɗɗo hande janga baɗɗo kadi janga baɗɗo janga baɗɗo o e gasi wona gayni kadi faa. Koni jangirte seeɗa seeɗa jaraten mbasen heñade heppude. Bisimillah janggen. Faa mawɗo, faa tokoso, fe, fee, f, ef, fef, feef. Bisimillah janggen.
fa mawɗo fa tokoso fe fee f f fef feef mi wiɗo noon pular ummorto ko bange nano faye bange ñaamo dow to ko fa mawɗo e fa tokoso gonton ngara masen fe fooɗani fee fooɗi rewi hen ko f mo fooɗani f poɗɗo less ko fef mo fooɗani e feef poɗɗo mbiyo noon poɗgal ko ɗiɗi wonata ɗum saabi ene fooɗa wadde ay ɗo ko fatan wiyete ɗo ko fatan wiyete masani ɓeɗen mbiya ɗum fe anani ɗo wona fe ko e goto waɗi wiya fe ay ɗo ko ɗiɗi waɗi waɗi wiya fee ay ɗo ko e goto waɗi f ɗiɗi waɗi f ay ɗo ko goto waɗi wiya fef ɗiɗi waɗi wiya feef winden tati ɓire nde ala ko janguɗa hen so wona fa mawɗo e fa tokoso janguɗa hen ko fe fee f f fef feef a gayni ngal ɗo damal ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga mbatta ko ɓenni keɓa gandal mbala kadi ballal ma ene mbiyeɗa no mbiruɗa ni 77 906 81 mbasen amande ɗum mbaɗen hen jinguen golle ɗe ɗo kay noon ɗe famde o ko musidɗo mom no guiɗo mo saabu Allah Yaya Ali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam en kaɗiɗo